bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare Jamhire mon hande ko ñalawma talat nogas lewru août hitande ujunaji ɗiɗi nogas nayyi habaruji mon e ɗemgal Pulaar ene wayno ko ɓuuri hewde habaruji men kadi ko États-Unis mbawa hen yaade yillade toon to Moyen-Orient ƴeewen haare wonde toon to Palestine hakkude Israël Hamas holto kaldigal yarata oɗo saha joni ma en jaaton kadi to Afrique ƴeewen ñaw mbiyetengu fièvre du singe oɗo saha joni en hulɓini leyɗel Afrique central ƴeewen kadi holko goomu gonɗo jimadi organisation unité africaine parɗe calal ko haali hen ko ɗum woni titre joni ɓoddumoni ɗo ɗo journal man gartu desuji muɗum joni joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare Jamhire mon hande ko ñalawma talat bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare no min mbino ni habaruji men États-Unis puɗɗorɗen ɗum noon ko ɓuuri hewde habaruji kadi ko États-Unis ni ene wayno ko kamɓe démocrate en hannde woni ñalawma mabɓe ɗiɗo ko fate convention mabɓe convention o noon siftinde on tan ko e wonno anni muɗum walla ligguey muɗum ko wadde kamɓe délégué ji arde ɓe cuuɓo holmoɓe gotani pour yo won candidat mabɓe ene wayno woteji ɗi mbaɗi e ñayeji kiki ɗe donc kanko Kamala Harris o dañi ken ɓuura o sohluno tan ko ujunnaji ɗiɗi e temedde tati e capanɗe joyyi délégué kono e nde hadde woteji ko gasa hadde Californie kañum sakkiti wodde ene wayno ɓe dañi ken wona ujunnaji ken ɓuura ujunnaji joyyi délégué wotanima ɗum noon firti pratiquement ko démocrate en délégué ji démocrate en fof gotanima kanko gardinoɗo cérémonie pour ɗiɗon woteji o ene wayno o haalni yimɓe o wi wonde ko Kamala Harris ko ñande alhamis arata pour ko kañum hoore waɗa discours muɗum pour wiide jaaɓi wonde ko kañum woni hankkadi nomaɗo kono noon o wi wonde waɗi mo jogui surprise hono kanko Kamala Harris e kanko kadi mo suuɓi jaadiɗo makko hono gouverneur Tim Walz ene wayno ko maɓe gar joni ko kamɓe ɗiɗo noon ɓe gonno ko oɗon kihiɗe ɓe gonno ko toon to Wisconsin donc caggal nde woti ɗi gadi ko kanko Kamala Harris o ari o yalte télé kadi wonde Tim Walz noon ene wayno ko dental mongal wonno toon to Wisconsin ene wayno o yetti yimɓe o weltima no fewi e kadi oɗo saaha ene wayno ko no wirani ko délégué ji cuuɓimamo kanko e Tim Walz yoɓe gonna ko ardiɓe ticket démocrate en pour ƴewde wonde président mo États-Unis ɗum noon ko woteji baɗɗoji ñande 2 novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi donc ala ko haali goɗɗum kono ene wayno ko comciɗi ɓe ɓorniɗi ene wayno holli hankkadi ene wayno ko kamɓe goni oɗo saha joni ɓe jaaɓi nomination ɗum noon ɓe ɓorni ko comci bulaji ɗum noon kadi ko symbole mabɓe kamɓe démocrate en e jamma hen noon ene wayno ko yimɓe hewɓe makala ene jeeya hen biyete Chuck Schumer donc Chuck Schumer kañum woni mawɗo sénateur uji ko démocrate représentant gardiɗo walla ɗiɗoɓo suudu représentant ji tago démocrate biyeteɗo Tim Jeffrey kanko hoore makko ene wayno o ari kadi ɓe kaali donc oɗo saha joni keɗoɗen ko hono kanko Bernie Sanders kañum ko indépendant kono koye démocrate en woni wona haala kadi o haali gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa kan hono laamu président Joe Biden e Kamala Harris tawi o limti hen caɗele coronavirus sibabude muɗum woni école aji kewɗi guddi business aji kewɗi guddi liggueyaji kewɗi boni chômage ɓeydi yaade dow kadi yimɓe hewɓe jaltina galleji mumen sibabude liggueyaji ngala kadi yimɓe hewɓe no ma ñande fof ken wona ujunnaji tati neɗɗo no maaya o haali kanko Bernie Sanders o wi wonde ko nde lebbi ɗiɗi caggal nde gouvernement kanko Biden nde ƴefti pouvoir ene wayno ɓe ƴefti décision ngaji kewɗi ɗum noon ɓe balli d' abord yimɓe ɓe ganduɗa wonnoɓe chômage ɓe balli kadi yimɓe ɓe ganduɗa fuɗɗinoɓe yaltinede galleji mumen ɓe balli kadi ko fate assurance mo ganduɗa yimɓe hewɓe galano ɗum sibabude caɗele coronavirus o haali kadi balle kewɗe ganduɗa parɗo henne kadi surtout henne crédit liggueyaji o haali gueɗe kewɗe ɗum noon siftini ɗon hono kanko Bernie Sanders ko indépendant kadi koye parti progressiste de démocrate noon jeeya oɗo saha joni keɗoɗen kadi hono kanko gouverneur mo Illinois jeeɓi presque wayno haali kadi haala kew kadi tumnade kadi ko winda o limtata tan ko gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe démocrate ɓe tawi e kadi holko kaɓete sibabu mum joni surtout ko rentade wonde so tawi Donald Trump ari koko bonnata kala koko aɗata kala ko woni liberté jogaɗo
ɗum noon liberté ne wawi wonde liberté hay gurdam, liberté suɓade mo yiiɗi resodirde, liberté suɓade cellal mum, liberté suɓade gueɗe kewɗe. ene ɗamina e jamme hono kanko Michel Obama maw aro haala, kanko kadi Barack Obama maw aro haala. E nder ko winda en wonde ko kamɓe ɗiɗi koɓe jogori haalde ene wayno ko d' abord kanko Michel Obama ko siftinde yimɓeɓe tan hono oɗo saha joni ko nafoore ko fate en dental Amérique wonde so tawi ɓeɗo gañi ɗum noon surtout henna ko fate haare nde rewɓe goni oɗo saha joni heɓde liberté ji mumen, heɓde kadi wona droit ji mumen pour kañumen koyemen suɓade hono cafrorta e haare wonde kadi ko fate en surtout rende démocratie leydi ndi. eyyi ɗum noon e wayno ko fate démocratie ko kanko Barack Obama naggaɗo hannde ko kañum woni ganduɗa ɓurɗo wonde heɗede pour parti démocrate pour kadi wawde wallude démocrate en fof rendude ko kañum jogori wadde wonde cakkittoɗo haalde e kadi hawnaki kadi ɗum noon wadde yettude kadi hono kanko président Joe Biden yettude laamu makko e kadi yettude kadi gueɗe kewɗe ɗeɓe mbaɗi ko fate en wallude leydi ndi ha yaara yeeso. eyyi ɗum noon ne wayno kadi siftinɗon kadi ko adi Michel Henare hono kanko joom galle makko kanko Kamala Harris ene wayno ko kañum hoore mum ma ar waɗa discours ene wayno kadi yetta gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa en ɗe ande Kamala Harris e yetta kadi neɗɗagal muɗum e kadi famna yimɓeɓe so tawi neɗɗo ne yiiɗi sifade Kamala Harris ko kanko ɓuuri wawde sifade ɗum e kadi kañum hoore mum ma siftini yimɓeɓe hol haare Kamala Harris woni e dow muɗum. ko wawi wonde foof siftinde on kadi ko adi ɓeɗo fof ne gara hono kanko gouverneur mo Californie o haalini haala kewɗe ko wi ɗum ɗo henna ene wayno ko ɗum ɗo henna koɓe tawa hannde ko koɓe gonni seedeji hannde ko hunde wandeɓe kamɓe fof kawis par ce que ɗum ɗo koye jonte tati tan walla jonte tati e feccere tan ɗum ɗo fof ɓe mobilise ɗum ɗo fof démocrate en fof ndendi ha ɗum ɗo oɗo mobilisation wayni hewdodole ɗum ɗo fof kadi haysindo kadi eɓe jogui kamɓe koye mabɓe eɓe jogui oɗo saha joni ɗaminare wonde ko hawnaki mabɓe kaw hay hunde ɓe potani welsinade ene wayno ko il faut que ɓe nden toon no fewi par ce que ɓe gandi oto banggue wonɓe toon ɓe holko jogui e kadi hol peeje mumen ɗe jogui peeje bonɗe surtout bonnidde gueɗe ɗe ganduɗa henna taw ko fotani haalede e ko way noon e ko way noon donc wi koye tinnare mawde ɗum noon ko wona convention tan woni haare nde en heddi hakkene wona 70 hunde ñalawma ko alay saago goto fof tinnoro banggue muɗum ɗum noon ko haala kadi kanko président Joe Biden o haalno hanki donc ma gartu hen janggo so Allah jaaɓi kadi ko ɗum woni ñalawma mabɓe tataɓo kamɓe démocrate en ko fate en oɗo convention siftindon ko ñande alhamis woni ɓe gasnata ko ñande alhamis kadi ɗamina wonde ko kanko Kamala Harris mo waro kadi huccita e yimɓe ɗon ɗo Chicago o kadi o waɗa discours makko pour wiide o jaaɓi wonde hankkadi officiellement o nomama hankkadi par ce que dañi délégué ji timmuɗi o sohluno tan ko ujunnaji 250 délégué oɗo saha jañi no ɓuuri ujunnaji 5 délégué ɗum noon firti wonde ko hankkadi woni nominé ko kanko noon arata kadi janggo o wi wonde o jaaɓi responsabilité mo parti démocratique faye makko won candidat pour démocrate ɗaɓɓude ardade leydi États-Unis ɗum noon ko woteji baɗoji ñande 5 lewru novembre hitande ujunnaji 2024. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jomol Sare en garti kadi e ruttade hande gueɗe ɗe ganduɗa eɗen jiiɗi wallodirde yimɓeɓe pour famnude ɓen woteji États-Unis holko fotɓe wodde holno wotirte donc hande kalten koko fate no holko neɗɗo waɗata haadema vodde d' abord il faut ko mbaɗa ko wiyete registre pour registrade noon état mo jaaɗa fof ne wodi bureau ji muɗum ko ɓuuri hewde hen ɓe mbiyata ko board of election so tawi a ƴeewi ɗum ɗon a ƴeewi leegal gonɗa ngal tan aɗa wawi nadde dañde ko wiyete hen holto board of election ngaji moɗon goni ko jiida e ɗum ɗon e goto fof ne wawi yaade kadi to internet sa yeeyi to internet tan en woodi ko mbiyata site goto ɓe mbiyata ɗum ko vote.gov sa yeeyi toon oɗon site ne wawi hokkudema état mo gonɗa o cuɓoɗa état o mbaɗa registration ma ha gasna siftinde yimɓeɓe tan ko onon joguiɓe kayitaji dañɓe citizenship ɗo e États-Unis binduɗon haade moon wiide wonde oɗon jaaha oɗon mbaɗoya oɗon gootoya ñande woteji nde won état ji ne mbawi jaɓan ɗon ñande garɗon oɗon voota nde
tawde on bindunoki en dokkon ko wiyete paper ballot ɗum noon ko kayitaji gotirta ɗum par jungo au lieu de waɗi ɗum de machine aji so gotiri par jungo ɗiɗon kayitaji gotaɗi ko kanƴi cakkito limede so tawi woteji ɗi gasi ɗum noon ko mbiyata ko paper ballot ɗum ɗon kadi ko hunde hen saji ne wawi rejitede walla ko e noon kono ko ɓuuri sirde tan yo yimɓe got ko addi e ndeɗo hitande yimɓe poti wodde koko addi le 7 octobre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi ɗum noon an komi refteno ko ñande 7 octobre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi ko ñande hen registration gasata ñande woteji mbaɗata nde henna sa ari aɗa wawi soɓe namdima carte d'identité ma tan eɓe mbawi jirsude inde ma joni noon so tawi neɗɗo ronki winditade ɗin foof won état ji ne jamira ñande nde wote nde aɗa wawi ñande hen arde gadda carte d'identité ma winditoɗa en même temps ɓe jaaɓa kadi vota won état ji noon jaaɓata ɗum noon ko il faut ko goto foof état mo woni ƴeewa hol loi ji oɗon état que ene wawi wallude ɗum woota ñande wote nde est ce que oɗon état ene wawi yamirde ɗum ñande wotere nde kañum hoore mum windito ñande hen ko jiida ɗum ɗon kadi ko affaire woteji ɗi henna to ma jaññoɗo hen kono ene waɗi won état ji kadi jamiroji e ɗoɗo ene wayno ko lewru ko addi nde wotere nde neɗɗo ne wawi namdade kayitaji goota an hoorema mbaɗa ɗum kadi enveloppe nelda ɗum eɓe mbiyata ɗum ko early vote donc ɗum ɗon en ko ɓuuri hewde hen so tawi a ƴeewi état mo ganduɗa o ma yine annoncé en wiya wonde ko lewru ko haddide woteji puɗɗoto nde tuggi ñande 7 lewru octobre ha yettanma tuggi ñande 7 octobre ha yettanma weekend ha yettanma nde wotere nde ñande 5 lewru novembre ene wayno ko ɗum ɓe mbiyata early vote ɗum noon goto foof ƴeew état mo woni o pour ande est ce que oɗon état ne yamiri ko wiyete early vote so tawi ɗum ne yamiri ɗum noon ɗum woni an hoorema sa yeehi a winditoyima namdoɗa mbiya ya rokke ya nelde ko wiyete no kayitaji pour an hoorema goota tawana aɗa yaaha to wotete to ɗum noon fayi koye état ji wona état ji fof jamita ɗum e surtout oɗo saha joni kamɓe républicain ji ɓe jiiɗa ha ɗiɗon won état ji won mbaɗa ko wiyete early vote par ce que pour mabɓe ɗum ɗon ko fraude janggo so Allah jaaɓima en ma gartu kadi ƴeewen ko fati haalde ko fati woteji holno jogoto yarude e kadi goto foof holko foti jogade ñande wotere nde e kadi holno gandirta holɓe gotanta siftinde on tan kadi ko ha hande il faut ko ƴeewen kadi wawde haaldude toon to tiktok ñande samedi e dimanche garoɗo pour eɗen ƴeewa kadi jabodirde walla yewtide ko fati ɗiɗo woteji holko woni importance muɗum e kadi hol goto foof holko mo foti wotande so tawi ni yiiɗi wotande ɗum donc ha janggo kadi ma en gartu jañƴen ko fati woteji habaruji men international toon to Gaza e tumnade kadi e communiqué e article gumiɗo toon to radio France international hono kamɓe ɓe mbawi kadi hande heɓde ɓalli yimɓe mabɓe ɓe mayɓe kadi yimɓe woni jeegomo ɓeɗon mayɓe noon e tumnade kadi habaruji gumiɗiɗi toon to banggue Hamas mbi wonde ko bombardement ji Israël naɓe mbari ɓeɗon yimɓe ɓeɗo ko yimɓe noon dahanoɓe guila ñande haare wannode toon fuɗɗinode guila ñande 7 lewru octobre hitande ujunnaje ɗiɗi nogas tati ko way wonde fof ene wayno ko kamɓe Israël naɓe kadi ene wayno oɗo sadio joni kamɓe Hamas lurdodiral no woodi hakkude mabɓe surtout e ngal ko fati hol poɗɗo jogade contrôle frontiére gonɗo hakkude Israël walla gonɗo hakkude Palestine e Égypte ɗum noon surtout to natirde wiyetede Rafa ko ɗum woni oɗo sadio joni hono kanko Anthony Blinken o yettima hande toon kadi to Qatar ɗum noon kadi ko wawde forsude kadi ƴewde kadi nanodiral ngal beele délégation ngaji Israël et surtout kadi caggal nde kanko hoore makko fotte Benjamin Netanyahu beele nanodiral ne dañi hakkude mabɓe kamɓe Israël e kamɓe Hamas pour Hamas il faut que Israël naɓe gummo e oɗon frontiére ko kañumen contrôle to leydi mumen pour Israël il faut que kañumen wawa contrôle ko naata ɗon pour sécurité hoore muɗum ko wawi wonde fof ene wayno ko seppoji nane puɗɗi hewde doole joni oɗo sadio joni toon to Tel Aviv e guure mawɗe gonɗe to Israël caggal kadi nde ɗiɗo ɓalli puɗɗi yitede nde ene wayno ko yimɓe hewɓe joni enen ceppa mbi wonde ko kanko Benjamin Netanyahu tawi wonda ko yimɓe nangaɓe ɓe so guuri so maayi o waƴa kanko ko affaire uji makko personnel donc seppoji nene continue oɗo sadio joni donc Iran kañum hoore mum to banggue muɗum ene wayno nene continue wiide wonde ko alay saago nanodiral waɗe donc cessez le feu waɗ dañe donc haareji dartine hakkude toon to haareji ɗi darto toon to Gaza par ce que yimɓe civil en heewi maayi sababude ndeɗo haare
ɗum noon ɗum waɗi Iran kañum hoore mum ene continue wiide wonde so tawi nanodiral ngal waɗama haare dartima toon to hakkude mabɓe kamɓe Israël e Hamas kañum hoore mum jogorani wattade ko wi noon watta ko hande kadi ene wayno ko bombardement ji nane continue hakkude mabɓe kamɓe Israël e kamɓe kadi Liban hande ñalawma hen wayno ko soldat goto Israël naji kadi yimɓe ɗiɗo Hezbollah maayi sibabude ɗiɗo bombardement ji gonɗi hakkude frontiére Liban e Palestine toon to Afrique e tumnade kadi ko radio France international windi wonde ko oɗo sa joni ken ɓuura ujunere neɗɗo taw ko yimɓeɓe cellani wonduɓe ñaw ko mbiyata impact e noon fuɗɗima kadi yiyede nguɗon ñaw kadi ko kañum wiyeteno kañum hoore mum variole du singe ene wayno enen mbiyata ɗum koye kono bade ko wonde fof e wayno ko hunde fuɗɗinde toon to république démocratique du Congo guila darɗo hitande ko wawi wonde fof e tugnade kadi bilamo kamɓe agence gonɗo less jimani union africaine biyeteɗo CDC ko haali mi wi wonde ko ene wayno ko toon to république démocratique du Congo ñaw yimɓe puɗɗima yiita yimɓe yiitaɓe ne gonde nguɗo ñaw guille darɗo hitande gabbima joni 17 ujunere ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa continue hulɓinde toon to Afrique centrale tawde ko wayno Burundi e ko wayno kadi leyɗele ko wayno Burundi e leyɗele kadi ko wayno kamɓe Congo e république centrafricaine ɗeɗo fof ne wayno puɗɗima oɗo sa joni dañji kawuji kewɗi e tugnade kadi communiqué ko haali mbi wonde ko toon to Uganda e Rwanda e Kenya leyɗele takkiɗeɓe ene wayno ko ala taw ko yiita toon ko fati ɗiɗo ñawuji kono noon ha hande tugnade kadi ha hande communiqué gumiɗo toon to agence France Presse ɓe mbi wonde ko toon to Côte d'Ivoire yimɓe hande talata hande 20 lewru août ene wona 27 ka yitama toon kadi ɓe mbi wonde ko won mayɗo hen ni toon to Abidjan wawi wonde fof nguɗo ñaw ko ñaw kulɓinigoɗo sa joni toon to Afrique centrale toon to Ukraine hande nde tugnade kadi habaruji ɗi radio France BBC kaali mbi wonde ko kamɓe soldateɓe Ukraine naɓe ɓen continue hande nadde toon e leyɗele nde ganduɗa taw ko jeeya ko Russie ko teskita heccanke on ɓulli baɗɗi pétrole gonɗi toon to wuro wiyetengo Proletask ɗum noon ene wayno ko nder banggue hirnangue worgo Russie ɗiɗon ɓulli kadi cuumi ɗum noon e tugnade gouverneur ko haali toon wi wonde ko goɗɗo cuumu addi ɗum ko sababude drone aji ɗi ganduɗa Ukraine nelduno e oɗon région ɗiɗon drone aji peccitini muɗum walla jeygol gumigol muɗum yande ɗiɗon pulli ɗum noon wayni ko oɗo saaha joni toon oɗon région sababude nguɗon cuumu ko mbiya wonde ko état d'urgence woni toon tugnade gouverneur mo gonɗo toon to oɗon région biyeteɗo Vassili Golubev donc e tugnade hande gouverneur ko haali mbi wonde ko 16 pompier dañi hen cumanɗe bonɗe taw hen nayo ko cumanɗe musɗen fewi ɗum noon fof ko sababude cuumu ngu mbaɗum toon ko siftini ɗon tan wona kamɓe Ukraine naɓe ɓen continue hande wiide wonde ko kamɓe jogui contrôle toon to banggue toon to ɓe nanno région gonɗo toon to wiyete ko taari Kursk ɗum noon ko offensive moɓe mbaɗi taw koye nder noɓe mbiri ni ɓe mbaɗi ɗum koye nder ko surprise mawɗo wonande Russie bandiraɓe e sehlaɓe heɗotoɓe radio Diosal ɗi kabaruji ɗin jogon noon hannde oɗo ñalawma talata 20 lewru août hitande 2024 en mbaali jaam on jarama.